Le meilleur du matériel électronique, c'est chez Bass et Frères. Et oui, Bass et Frères, nous vendons toutes marques de téléphones, iPhone, Samsung, Itel, Nokia, Huawei. Boutique Bass et Frères ne yeeya kala façon téléphone mo neɗɗo sohli. Woni Samsung, marque original, téléphone simple, Android, smartphone, Itel, portable Nokia, tawi kadi ene tiiɗi. Ah, mbimi noon, boutique Bass et Frères, tawi jiɗɗa ko wassade téléphone ma, gossoɗa téléphone fof mo jiɗɗa, nanna ɗum mbawa heɓde goɗɗo. Chargeur original, yanti kadi e casque Bluetooth, mbimi pochette aji téléphone original, kala façon, clé USB, min jogui. Mbimi holko paɗɗon, ngare boutique Bass et Frères ɗo to Wuro Sogi Légal Moderne, yene ko dëggandoo. Boutique Bass et Frères moo leen di jaay lépp li ngeen soxla si matériel électronique, portable yu original, dëgër lool, si marque bu ne, iPhone, Samsung, Itel, Nokia, Huawei ak yeneen marque. Boutique Bass et Frères daal du ay caaxaan. Clé USB dañ koy jaay. Bu fekkente ne tamit da nga soxla daal di changer sa téléphone, ñu may la opportunité nga daal di échanger sa téléphone. Waaye dañuy jaay tamit ay pochette, dañuy jaayaale blindé, dañuy jaay ay écouteur original, jox la bépp bi nga bëgg te sa xol neex. Adresse, ñu ngi fële ci Wuro Sogi, quartier moderne 1, route de la Poste, Kër Diallo Gounass. Min ngoni to to Wuro Sogi, lawol Poste, sa ɓenni BOA, galle Diallo Gounass, boutique amen nan ɗon. Toon woni boutique Bass et Frères. Info line, le 78 236 11 23. Boutique Bass et Frères. La Koorka ari, holno hoordete? Koorka ari, holno hoordete? Allah. Koorka ari, holno hoordete? Aade tinno hoore mum tiiɗaani. Tatta. Mi wiya tatta. Hafsa mbiyetee. Eyi, tatta. Tatta ummo e hoore ma. Tatta anndu ta umma e hoore ma de moƴƴaani. Min ko ndiyam mi damma ko. Ina tulɓini tabiyatno ɗum a ummoto e hoore ma. Anndi ko ɗo seydi ni? Tubi ta teydini de, kono mbiɗa yiyi teyɗaande de, teyɗaande ne dorto. Mbiɗa yiyi teyɗaande dorto. Teyɗaande dorto, eyi, to eyi. On, to min lilimi tettere jamma, o ummoto, o naata e nder galle. On ko holo? Talti, talti. Kalti. Talti, talti kam ummoto. Aɗa anndi? Subhanallah. Talti naata, sami yiyamo jogi butlel mo wisa. O tawa mi yiyamo ubba, omo asa omo ubba. Te mbiɗa anndi ɗum tan. Ubba tan to bone. Ubba tan to ya maayi walla yo maayi, walla yo taw. Ko an maayata. Tini? Min kaw min maayani de. Ko an maayata. Min maayani. Hoto haal haala maayde. Hoto haal haala maayde. Maayde haalataake jooni. Kono ummoto e ma de. To payi. Ɗew teelnaade mawɓe mbo taw annduɓe. Mballuma tona ɗum tena, nde problème ma. Talti waɗata barke. Jotton tan. Jotton tan. Talti waɗata barke. Kam taw est-ce que go? To ɗum no miili. Min lelo pettere damo ummo. Min miili ni yittilam. Jooɗinam koy. Tan, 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 tuɗa, tuɗa. Ala ko wo tawi tan, mi wala. Oto waɗa. Mbaɗa tan hay galle. Ha? Oɗon galle ɗo waɗa ko barke. Barke fulla hay makko. Min fiyam, fiyam, min tan fiyam, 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 fiyam. Anani? Tan. Kala tolle, mam teel ɗum min. Min mam teel ɗum. Tan. Tanti mo Yalla. Ma Allah ñaaw hokkuɗaami. Tan, tan, tanti mo Yalla. Min mam teel ɗum tan tadi. Koorka ari, holno hoordete?